Page 230, 231, ka tafsir Alqur'ana de sura 11. Qala to wiya, "Waylata, e jallo an, a alidu emi jibinay wa ana mi ajuzun komi yummirawo. Wa hadha o ba'li modi an ɗo kadi shaykhan ko mawɗo nayejo. Inna hadha ande ɗum ɗo de la shay'un ko hunde ajibun hawninde." Qalu ɓe wi, "Atajabina e a haawi e a ngalɗo min amrillahi immorde yamirore Allah nden sarata. Rahmatullahi no yurmede Allah nde wa barakatuh e barke makko kin alaykum hino e dow moɗon. Ahlal bayti yo yimɓe suudu. Innahu no Allah hamidun ko yettiniɗo majjidun ko tedduɗo." Falamma dhahaba tuma nde yahuno iwi. An Ibrahima gay annabi Ibrahima raw o kulol ngol. Wa ja'atu arima al-bushra welo welo on. Yujadilu na tayhimo Benjamin fi qawmi Lutin fi yimɓe annabi Lutu ɓen. Inna Ibrahima sabu annabi Ibrahima la halimun ko muññiɗo de. Awwahun ko heɓuɗo tubugol rutto de. Munibin ko tubowo rutto. Ya Ibrahim, a'rid an hadha modi ɗurno ɗum tetto ɗum. Innahu ko woni qad ja'a gomɗi ari amru rabbika fiyake jomi maɗen. Wa innahum ɓe atim ariɓe, na araygoy ko ariɓe. Adabu latte ghayru mardudin ɗe wona li ruttetede. Selu fi intervenangol ɓe ɗo jejangol ɓe tetto ɗum. A'rid an hadha. Walamma ja'at tuma nde arno rusuluna nelaɓe am ɓen Lutan kan nabi Lut. Si'a bihim, o sunodi e maɓɓe. Wa daqa bihim, o ɓittodi e maɓɓe dhar'an ka suno. Fiita ɓe yanu e hoɓɓe makko ɓen. Wa qala wi hadha ɗum ɗo, yawmun asibun ko nyalande sattunde. Wa ja'ahu arimo qawmu yimɓe makko ɓen yuhra'una hiɓe yacco hitna ilayhi faade makko. Wa min qabilu ko adi, kanu ɓe laatike ya'maluna sayyi'ati ɓe gollayno golleli bonɗi. Qala ɓe ya qawmi kono yimɓe, ha'ula'i banati, ɓe ɗo ɓiɓɓe an jiwɓe an. Hunna atharu lakum ko ɓe ɓuri on laaɓande, are mi okka on ɓe ɗo dewgal, diina kan. Fattaqullaha hulon Allah. Wala tukhzuni hara on hoynali lam fi dayfi hakkunde hoɓɓe am ɓen. Alaysa minkum, e alay mon onon rajulun gorko rashidun fewɗo hay ko goto, mono waajo on haɗa on. Qalu ɓe wi, "He, laqad alimta gomɗi yiɗa andi ma lana alana men fi banatika e jiiɓe maɓe min haqqin immorde haqqi hacce amen alay maɓɓe. Wa innaka an goyla ta'lamu ɗa andi ma nuridu ko men faala kon." Qala wi ɓe lahu anna li hara hino wodanno lan bikum e moɗon quwwatan doole ko mi dartora on, aw awi ma ka mi takkoyo ila rukunin faade suɓɓundu, shadidin fewndu wowlayndu gonga, nyawayndu gonga ka hoore leydi ɗo ndu no jonni talan gonga, mi waɗayno ɗum. Kono ala, kono aja ka hino woodi. Qalu, nde laɓɓe maƴƴi kisam ɓe maaki, "Ya Lutu, inna min rusulu rabbika ko men nelaɓe jomma, la yasilu ilayka ɓe hewtatama. Fasri bi ahlika, yaade e ɓeygure ma nden, bi qit'in ka tumbere taƴere ɗo, min al-layli immorde e jemma on ɗo, tumbere jemma ɗo, kisan tawi ha weeta. Yalta yaw. Wala yaltafit wata yeƴƴito min ko moɗon ahadun ha e goto. Illa imra'ataka sona ɓeygu ma. Innahu on ɗon musibo heɓay ma asabun ko heɓata ɓe kon ɓa Allah na toñowo. Ɓe halkete joni, inna maw'idan fodore maɓɓe na subuka subaka. Wata subaha taw on ɗo non. Annabi Lutu fuɗɗinde e ɗum ɗo no waɗini o malaika ɓe wi, "Alaysa subhu bi qaribin?" Ɓe wonali subaka ko ɓatti ɗum, waylite. Falamma jaa amruna, tuma nde arno fiyaki amen on, ja'alna men waɗi aliyaha dow saare nden, safilaha ley mayre, wa amtarna men toɓini alayha e hoore mayre hijaratan kaaƴe, min sijjilin immorde iwɗe ka koseyte mandudin cinkondirɗe, musawwamatan mbaadinaɗe inda rabbika nokku ka joomi ma, wa ma hiya halkigol saare nde wonali min azzalimina immorde e toñoɓe bi ba'idin koko woɗɗiti. Wa ila Madiyana, andu to faade Madiyana koɓɓe akhahum wondude e musidɗo maɓɓe Shu'ayban, annabi Shu'ayb. Qala on kadi wiɓe, "Ya qawm, ibudullah, rewe Allah, ma lakum alana on min ilahin immorde reweteɗo gayru koynamo. Wala tanqusul mikyala, watan ɗuytu etugol ngol, wal mizana e pesugol ngol. Wa inni min arakum, miɗo yi on bi khairin, hiɗon e moƴƴere, e hino nema, e hino yaajende, e hino mummunteji. Wa inni mi akhafu alaykum, ɗo hulani on adaba yawmin, lette wonde ñalande, muhitin, huɓutuɗe. Wa ya qawm, awful mikyala, timmini etugol ngol, wal mizana e pesugol ngol, bil qisti, no nun ɗiɗi." Tawi kamɓe yedduru Allah maɓɓe ndun fow, ko ɓe etata ha timma, ɓe pesata ha timma. Bonnere hum ɓurkum fanɗude sikuru hum lagine kum. Wala tabkhasu nnasa, watan ɗuyta yimɓe ɓen ashya'ahum, coggeli maɓɓe ɗin. Wala ta'thaw, wata on yaaru fil ardi, ka leydi, mufsidina, fi bonnugol. Baqiyatullahi, moƴƴere ko heddi kon ka Allah, tono hum entere ko heɓoton kon hara on eti on timmini, ko kum fanɗi o khairu lakum, ko kum ɓuri on moƴƴande. In kuntum, so laatike mu'minina, kon gomɗinɓe. Wa ma ana, min mi wonali alaykum e dow mon bi hafizin, ko mi renowo. Qalu ɓe, "Ya Shu'aib, a salatu kay ko julde ma nden ɓa an hiɗa juula. Ta'muruka yamirma an natruka nde men accitata. Ma ya'budu kon ko rewayno aba'una babiraɓe amen ɓen. O. Aw an naf'ala ma nde men gollata fi amwalina e jawle amen ɗe ma nasha'u kon ko men faala. Innaka alla antal halim. Ko an tuni muññiɗo on awa. Ar-rashidu fewuɗo on. Qala ɓe ya qawm. Ara'aytum yetelan in kuntu simi laatike. Ala bayyinatin miɗo e dow ɓanganduye min rabbi immorde ka joomi am. Wa razaqani o arsiki lam minhu immorde ka makko rizqan hasanan arsike laaɓuɗo labaaɗo. Wa ma uridu min mi faalaka an ukhalifakum nde mi lundoto on ila ma anhakum anhu. Faade ko min haɗude on kon e muɗum. Ta min miɗo huwude. Jamais. Ko mi haɗi on waray mi ala huwude. In uridu min mi faalaka illa al islah. Si wona moƴƴingol, mastata'tu bere no mi wawiri non. Wa ma tawfiqi, haray non hawrindinal angal wonal illa billahi, si wona ka Allah.